ardi o ɗo gaba goo Allah walla ɓe, Allah hokka Allah ɗawtana jangirde maɓɓe barjari. Minon ma garoɓe tokkinira ha ɗum taskaran nawai ko gam goɗɗum ba minon min gara min ɗan ballito bandiraɓe meɗen fulɓe, min ballito en Allah walla kowa, Allah hokka kowa lada muɗum daidai non no wawi. To bono non no bo ɗen hande mi woni Usmanu Muhammad Modibbo Mr. Ali, wato igoɓe aduwan o nde muslim hande ɓe gaɗanama dullal ton ɗum ha wakkere maɓɓe mi liwanomo hownago Allah yaafo mayɗo julɓe fo, Allah yaafo Allah fewnanamo, Allah waɗa aljanna ma'awahu. Bono non ɗo bo ɗen nanki en nana ha taskaranji ɗo feere feere fo ndeme asawere. To hande ma emi yiɗi mi ɗarana en hunde ɗo heɗitoɓe onon ma on nattoway kokko wallinde moɗon, kokkon doggudu wato wallinde moɗon shawarwariji boɗɗi ha komi yadanta en ɗo hande. To na idni wattu goɗɗum hande komi yiɗi mi rarana en ɗo kanjum woni hande ta rari gam ɗum taskaran kanjum maɓɓutuɗum ha halanma fullo ko shafi wato fullo fulfulde ko ɗaɓɓi ha ɗo wato ko shafi wato fullo. To hande to en dari emi yiɗi mi rarana en hunde ɗo bo kanjum woni hande a tawai hakkunde gorko debbo, a tawai hundeji ɗo sai wara natta goɗɗum wara natta ha hakkunde maɓɓe ɗo dalili goɗɗum halanma ko hakkunde maɓɓe ko ɓiɓɓe ko jawdi ko ko nandi non. To amma hande ko mi yiɗi daren ɗo kanjum woni noddol mi noddata enen dotti en yeeri en meɗen mi noddata daga gaɗa mi hokka kowa da muɗum nattowa kamma hokka ha shawarwariji ɗo. Komi yiɗi ɗo kanjum woni neɗɗo hande a tawai hande a jow wuro o a tawai a tawi ha debbo ɗo daga ahan hay kanko fuɗɗiri, a tawai wodi yidde ɗo yawo ko yiilo hakkunde moɗon har wara on ɗon on gondi yaadu waɗa yaadu har keɓon risku ɓiɓɓeji hakkunde moɗon. On keɓi ɓiɓɓe hakkunde moɗon to ahan dottijo komi yiɗi mi nodda en ɗo kanjum woni wato hande halanma tarbiya ɓiɓɓe jawdi. Neɗɗo hande fa a yi kanko ɓiɗɗo jawdi wala ko ɓuri non, ngam ta wodi ɓiɗɗo a wodi jawdi an fa yonkaku maɗa waɗi. To komi yiɗi mi wolwana en ɗo kanjum woni enen dotti en to en jaɓatay hande neɗɗo kocca jawdi maɗa fandi fu mayri damƙonoɗandi wato ɓiɓɓeji maɗa. Ta wodi ɓiɓɓe ta jaɓu kocca ko hay tawa ko misal ɗo gate hay tawa goɗɗo hocci jawdi mum ndi fu sendidiraniɗi wato ɓiɓɓeji muɗum yaadu waɗa yaadu ciya jamuy ɗon wongel carel waray a yiɗay ndin ɗon jawdi ko ngam ndemma andi jomirawo to waɗima fa o waɗanima jamu fa ko ɗume fa jomirawo waɗi ɗum ɗiɗum waɗi o waɗi jamu o waɗi ciya jamu ngam yaadu waɗa yaadu nyande go fa a tawai fa a yanɗa kamɓe ɓen ɗon sukaɓe ɓe cendidanɗa jawdi maɗa ndin ɗon joɗiɗa tombidirɗa juuɗe joɗiɗa biɗa ahan ay ɓe garay ɓe kokkuma o wadday to fa nyande go o fa ta fayi o fanni ton fa on ni wima ay to an garata a yahata ton to wane jaha ton to wane on ni ma wiya ay min to an garata a yahata to wane ayi fa nyannan fa a natti tati
to on sappo e tati ma fa a natti sappo e tati. To kañum ɗum hande mi yiɗi bolwe ɗiɗaɓum majjum a taway iri majjum waddata ahan sey gara ha laatoɗa hakkunde ɓiɓɓe ɓen ɗon fa joni fa ɓe jahi ɓe kawta hoore ha madujo maɓɓe. To ɓe kawti hoore ha madujo maɓɓe fa an fa a ton fa jooɗi wuttudu fa an a wala wonge nafuye. To nafuye a hooshi jawdi maɗa a hokkitirindi ɓiɓɓe ma ndi fu a jooɗake, to wallahi a waɗi wuddere dabare, nden ɗon dabare nde woɗayi. ko mi yiɗi ketten ɗo hande naway mi wi to en kokku ɓiɓɓe men jawdi ba. Ai jawdi kayri a taway musamman enen fulɓe jawdi meɗen to jayri ndi woni ɗuɗuki enen woynaɓe mardiji, sey tawa goɗɗo hocci nayi mum ɗi fuu hocciɗi ɗi fuu hokkiɗi wato ɓiɓɓe muɗum, woy kan joɗake ton to caka kay yahay to onɗa e sora, yahay to onna e sora. ɓiɓɓe denno nawum ɓiɓɓe joni ka waɗatako. To imi nodday ngam Allah iri ɓen ɗon gaɗoɓe noon ta to en jaɓatay en gaɗa noon, ngam ta waɗi noon ñande go a wartay tuytuta hakkunde maɓɓe, ngam ta fayi goɗɗo fa jaɓata, goɗɗo to hokkima fa goɗɗo hokkatama. To saboda majjum min komi noddata en ɗo mi yiɗi ta to Allah riskima ɓiɓɓe ta hokkayɓe kowa nokkan on seɗɗa seɗɗa, korna yeeso maɗa. Ta horni yeeso maɗa ta gam ta wi a waray amma gaɗa ha bukataku ɗo, na lalle ma a torake goɗɗo ɗon ma kamma fa ta wi a yeydani fa ɓiɓɓeji maɗa fa ndin ɗon jawdi fa, to goɗɗo fa to sottake to dilli fa fuɗɗitata giyawum. amma ta horni ndin ɗon jawdi yeeso maɗa to ko toye o yehi o wartoway, saboda e ɗume, saboda ndin ɗon jawdi ndin ɗon ndi kornuɗa yeeso maɗa emi waɗa koɗe yimayri. To amma woɓɓe bandiraɓe sey giya goɗɗo waɗi wonde dabare wuddere, o hooshi pat jawdi makko ndi o sankitindi ha to ɓiɓɓe makko, o hornayi ko seɗɗa yeeso makko, wallahi ñande goo o waray o giya har o warti imo woya imo waɗana dama. Ngam ɗume? Ngam kanko foɗani hoore makko. Kayri jawdi wala ko ɓuri jawdi welki. Hande ko gaware nde gaware o tagu o maayi, to ni inde woodi jawdi, imo woodi jawdi o laati, to a yiyay fa jama'are wane to nden ɗon gaware. amma hande ta walana kutta hande ta walana, wallahi gaware ma wala ɓaddotoɗo. to saboda majjum ngam Allah mi nodda en hande kanjum mi yiɗi kiren to dow majjum. mi noddowon onon ma kokkon shawarworiji moɗon, ɗum hunde ɗum waɗi na ɗum waɗayi, min i ra'ayi an, amma kowa noddowa en nanay ko moye iri ra'ayaku muɗum ha bigere ɗo. to saboda majjum enen bo onon bo maddu en ɓiɓɓe to on jaɓay on kenda dotti en ɓiɓɓeji muɗum, ngam woɓɓe ɓen a taway madujo makko say joɗɗina ha ɓiɓɓe makko, Allah bo hokkiɓe ɓe fu ɓe kawti ɓe dañdiɓe, sey o foɗaɓe o wiya to on jaɓatay ñaako moɗon, to on jaɓata on tokkirana ñaako moɗon, wallahi ay ñande dargal on garay jomirawo hitana on yeeso makko. Ngam ɗume? Ngam a wari a hendi ɓiɓɓe makko e maɗa, a hendiɓe, an woni dalili henduki ɓe. wallahi ñande dargal annabijo wi jomirawo waray hitana on. Ngam ɗume? Ngam an hendiɓe. madu en sukaɓe, ngam Allah emi nodda on noddago mawgo, to en jaɓatay ngam Allah irin ɗum sana'aku bagginte ɓiɓɓeji moɗon, kawtete wato ko'e ɓiɓɓeji moɗon i dañoɓe moɗon. to dañowo hande yaada e ɓiɗɗo, wallahi wala ko ɓuri no welki. hay tawa iri maɓɓe a taway ɓiɗɗo to tokkirani iri huɗuba ha madujo muɗum, iri maɓɓe gartata sey tawa o wurtake kaza fofoy e makko, o hosunoyi goɗɗo ton, o yeggan nden magan o tokkayi haala dañowo makko, o tokki haala dañowo makko. amma ngam ɗume? Ngam ɓe gaɗa muñal. annabijo wika o wi kamɓe yeeri en ɓe leliɓe hadisire annabijo waddika
o wi ta nani belɗum yerijo fa a nani belɗum yerijo, amma fa kamɓe fa ɓe leliɓe. Ta wari a dilloyi way a fortay mo to fa bono lekki fa, tawi a fortayki fa ki yeway, to yewki makki kanjum woni sendirki. Ngam non ɗum hadisire nde nde wi'e. To amma emi nodda on onon rewɓe dañoɓe ɓiɓɓe ngam Allah, useni emi nodda en nga Allah en kawte hoore e dottijo maɗa e ɓiɓɓe maɗa ha lamma rayuwa moɗon sey wara ɗum fottida. To kañum ɗum hande mi yiɗi mi hokka on dama mon onon ma noddo on kokkon shawarworiji moɗon to dow haalanma ɗo. Ra moye woni ha dow lawol ɗo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Moye min gondi? Wali jam. Wa janno shewri? Jam sabo gura jam. Ja wallahi. Nani taskaran ma Allah sakano ma alheri. No, ɗume woni shawarwori maɗa to dow ha taskaran ɗo? Gaskiya amiti hala ka fahimta gaskiya. No, moye kay an taw ma? Umar daga ɗo Jingir. Umar daga Jingir. To no Jingir finiri Umar? Jam sabo. To no doggude wallide maɗa? Gaskiya ina fitar daudi hokka dukaɓe gaskiya ede gada hokka tujiɗi ɗo setta. No. To samu da to lokki ɓe horna ɗum no irde non no mbiɗa. Yawwa. Ya waɗa hakkara ɗo bijeɗi non mino min jiɗi ɗum ba. Naam. Ɗum a jam. To min yetti Umar. Assalamu aleykum ra goɗɗo mo dibbo yeeso moye ma? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Moye mi wondi? Allah rene woni ko wali jam. Ja wallahi an moye? Na ayda da Muhammad Sani Zaburi. To noy Zabure fini Muhammad? Jam alhamdulillah ne kokari. Jaɓɓo e nattoyki maɗa. To masha Allah gaskiya wati halan ma wato sai dika idan lokaci dun bazan musamman joni lokaci yan lokaci kudo. Na'am. Idan mani madiyar lalle kala kage gida to sai bukaci hadin kai wato lokaci rabe wato umarni cewa idan ake da gallar ya kira da kugal. Na'am. Suka gari ne da suka kokko madiyar a da wala ai da mutumi a ke da wato wale da mutumi ado duka. Ado. Ya ko mu horo da kamaji. Gonga. Kuma yandere go an madujo lalle bangare wa rodo ya fi abin da sai dan dole an kuma da sai ko dole da ya mako da dole da ya mako sai mako dan kan ke ni da lokaci da ko dole mako sai mako dole mako dan nan da wannan nauyi ga ya saka din dole mako ba wanda ya fi mako to da da ki da ki sai ko ko sai da nauyi nan mu da ta mako duwa da za ku ran gaskiya Allah mako ka da wanda mai wata da ta hafi mako da gaskiya no Allah bi ne mai jamuru ma da tabbacin cewa ko ummata jam dan ko bukati iya ko bukati ko Allah hukuma wadani ne iya ko gudu ko yi ko tumi cewa a yi ne nauyin Allah ya wama da hore maka amin min getti Muhammad Allah lani da wallahi kuri amin Allah baka da malami Allah lani da wallahi amin min getti amin. Assalamu aleykum ra goɗɗo mo woni yeeso? Assalamu aleykum. Amin wa aleykum salam. Momi wondi? Naam? Network ɗum woɗa min nanatama boɗɗum ba. Jama'ar iya. Jama'ar iya moya an? Abidoka jama'ar iya to noyi ɗum fini ton ɗum? To amma a nana taskaran ɗum min bolata ha ɗo ko? Network ma ɗum min nanatama. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Yetti moye mi wondi. Ayya Allah muslim mi hawni ma. Amin Allah yafo. Ya tanya wannan mu hazaka rabbi
ko halal Allah an ma aljanna artama ko mamaki amin Allah yabo Allah ko kawten ko ya Allah ko wa ko ndira bitte amin min getti muslim nedda bitte ma da ta ndiri daga to duniyaaru Allah fa sona ma jamine nando kanni min biata ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu non ɗum muslim salidatul hafizatul lil ghaibi bima hafizallah aya ya kamata enen man adam gaɗen lura non ɗum wallahi en nganndi yakkulen Allah duniyaaru ndi hina gonɗi ɗum wonno non kowa hula Allah non ɗum sabu e ma tawi mi nodda e mbi Allah kowa fellindi sabiɓe min hula Allah non non to tokkata yeeri e mum ko uwarjitaajo warta bambanti tan noon ka hala ka fondaki to musunuji non ɗum min getti muslim Allah sakanoma kowanani ko malam mbi Allah haɗama woɗa jam luttuɓe e dowrjiti Allah wartire jam amin muslim salamu aleykum moy woni yeeso waaleykum salam to mankiri daga toye daga salaw to noy zalaw ɗum finiri alhamdulillahi gaskiya mi nani musulman goɗɗon ngol weɗiyanko te bo kadi har ga Allah goɗɗo fulɓe meɗe godi matsala maɓɓe bo ay hakkille jawɗi mum fof kadi tutaɗe muɗum jewɗo tutata ay debbo macci hoore mum sey non ɗum kam kamati de ɗum samu ko a hokkay ɓe de ko ɗan amma ala de ko ɗan darata yo yeeso ma ba Allah laamiɗo wallahi amin amin min getti min ko sa jiyani Abdullahi Rotu to Allah waɗay mo namma Allah yaafo amin amin awa mi yettima hewtake awa assalamu aleykum assalamu aleykum won dow lawol waleykum assalam moy min gondi ali daga jamni wali jam moy jam ali daga kadi jamni moy ali daga zongon katab to no ɗum finiri ɗon ɗo a wondi yami a nana komin bolwata ha to ɗume woni shawaru maɗa ɗo dow gaskiya go jira no ido jami ga yo ka ɓiɓɓe nayi ɗi fuu ngaro ay gaɗa iyo jam ka hokke horno ɗi mum kam non ɗum mi sikaɓe joyinayi ɗi ɓe nden non ɗum gaskiya mi walana ayya min getti wi Allah yafo ardi amin min getti mumde awa waɗi waɗi assalamu aleykum ami waleykum salam moy mi gondi wali jam ma jam moy mi wondi jambo tawi kuuɗe jam wala cat ɗum a medda e ɗum tayti gonɗo ɗo zallaki to noyi zallaki finiri jambo ngware yakalaji ba non wallahi modibbo Ousmane baññe ɗe wiyeɓe ɓen sosai hunde nde duuɗa non modibbo Ousmane ɓiɗɗo hanko e mo yiɗi baññe so nde fof hunde o booɗa o kuwomo emo heɓa hannde mo heɓa jango oɗa no hollumo cewa hannde fa ɗum wala non ɗum amma ta wonnumo cewa a waɗnaymo ni a waɗnaymo landende bo to gaskiya nde boba ko ɗum wala ɗum a yimo ɗum wala wallahi mo ego no kawai aka ɗum woni daga gañe ɗum a haji moɗo o sago e noon ɗum ɓutta to yiggo e ɓiɗɗi wallahi ko goɗɗi dojeɗi yiggo ɓiɗɗi o foɗata huɗeki o sensode wato baya ko ba yetti hunde mawɗum ɗo min bolwata ɗo ba kanjum woni bono misalu sey giya magidancijo ko dottijo ba sey o yedida ha nayi makko fuu kawai o hornata ko o ote yeeso makko nden ɗon ma giya kamma to o tokki o yahani on ni wiya ay to an garoɗa hanta to wane to moye foɗani hoore mum yawwa to banga kam min bolwata ɗo gaskiya so kay woodi hunde fotiroɓe ɗum no haandi ɗum hawata mo ɗum gaskiya kam Allah fa ko alkhairi gaskiya e woodi kaɗo wiyani ɗum sosai non ɗum na way o wi to hokkaɓe ba kamati ɗum dara ni ɗum gaskiya e woodi ɗum liggey to kamati ɗum woɗɗina kañum ɗum min mbi to ta hokkay a nanayam ba min mbi ta hokkay na way o wi toon hokkaɓe ba ta hokkay to ta hokkayɓe pat mo hokkata amma hornu ta jaɓu candidira fuu a hornayi yeeso maɗa ay ɗoga kenan a raɓɓiɓɓiɓe kenan daga a fofa kenan a sendiniɓe a waɗa komi ay donc e woodi o yettorake ɗum gaskiya to woodi bo Ousmane goɗɗo ma koye hannum kan to ummake foda e woodi jawdi hannum nawoy raɓɓita e foga ɓiɓɓe muɗum raɓɓita gam hoore muɗum heɓa wallita
wani da musamman do addini ita da ummati an ko dai kokarin su mata hangiro ne mu yi wa kike wata bongan hangi ma da kike da ma ko modi go amin getti yago da dama yau diga wani Allah fa kuna kai Allah ya kan yi ko amin getti sai assalamu alaikum mami wondi assalamu alaikum assalamu alaikum moy min gondi moy to noy ko mawɗon finiri a wondi amin sosai anana min bo a joni ɗum a wondi ami anana komin gatta min bolwata to dow wallahi mi dikiro o rido worina mi de leydi mi ɗannay je mi dikiro ma wallahi kaɗa firi ɗum minne wallahi babaru min gatta ba tagu giya magidan ciijo sai sendidira wato ha jawdi muɗum pat okka sukaɓe gaba goo horna yeeso muɗum ba sai o fanna o wiya ay hay to wani to an gartana ay hay to wani to an gartana moy foɗani hoore muɗum ay tabba ɗum noon ko foɗani hoore mako wonde ɗum maɗum wala amfani na to kañum ɗum min bolwata hande sendada suka e kamati wattu ko sendantamo ɗum ɗo heɓa goɗɗum ɗum horrata heɗo muɗum hamma ñande go kañum ɗum min mbi to ta jaɓu o sendinda fuu hornu yeeso maɗa ay e kamati horna heɗo mo hande ko suka gonduɗa middi a sendanamo goɗa to tantoɗina watte ko ɗama ɗum amma waɗa ka maɗa yawwa mi yetti oya kadi kadi hande ɓe hendañe suka goɗɗo aheɗo ndeɗi ɗo ko suka mo aɗiɗi yande ko fa ɓa ko maɗala ka heeɗi a gonga kam ay kaɗum tawi ɗan lutti kadi amma ɗum ko rarata yande go ko goɗɗon ummonoɗi nama ya hande suko hay suko on dan ko ottinoɗi non amma yanayi ɗum hande ganduɗen hande neɗɗo an ottima ma a yahanimo e jam waɗanma goɗɗi ndeɗimo noɗi hanko raɓɓiɗiɗi sosai ma ay boɗi walla amfaniri majum non ɗum min getti o sey ne neɗɗo gaɗanay ɗoma jara daramo goɗɗi soni o waɗanma gal Allah heɓo am baga amma middi neɗɗo mo jiɗa on ɗon sukama ottinoɗiɗi jawdi ko lokaci ko katama aye la kalima a okkumoni ɗo a kan kew ha on fuɗi maganay on sere andi sere ko kukkuɗamodi amma ay a hokkumoni dow ndi fundi on fundi maganay on amma goɗɗo sey ya waro wiya ay kan tanti maganta dañowo makko ayi noon ɗum ɗum waɗa ay to ay ɗon bo harka Allah tun farko an to ñako ma e kamati no horna hanko on ma suka on ma e kamati toni ñako ma ko hokkinoɗi o tabbatiɓe mo andi e lalle mo ka ñako makko ne hokkum yawwa iri lekko iri gagate ɗumɗo tedde min jatiri gaɗa ko kuma kadi iri heltiɓe helti non ɗum hanko ma e mo rara timmata hin to ñako e bukati dokki fankuma mo annamo tamme ko wonde pamare e bukati so ñako yo amin min getti amin ɗoɗi ɗum are ami hocca ko oto daga ɗon min timmini ha taskaran ɗum on ɗon assalamu aleykum daga maɗa wattu ɗum ɗum re'oy ga Allah e doggudu moy mi wonni naam to Ibrahim Bago Biriyawa gari yawayi kala wallahi Allah taimaka wanda muka ji kuma ana ta'aziyya Allah ji dai Allah ya ce amin amin ne kuma kuke shirin nan Allah taimake ka Allah ka baka abin da kake nema amin amin gode Allah ka ba shi lafiya da sauran ma'aikata Allah ya taimake amin amin lafiya amin mun gode jama'a assalamu alaikum mi umma on nani ha taskaran ɗo min bolowata joni wattu ɗum ndu waroyi ƙarshe ɓe kollamin ɗum re'oyi ga Allah hunde ɗo ko min bolwi yamare kowa hota waɗa nasiri ha taskaran ɗo gam ɗum nawai gango oto ba ha wala mo ɗum yalayi ɗum pat nawai tagugo oto ko min gaɗu ɗum ko dow goɗɗo ba ɗum ɗon min gaɗu ɗum gam kowa fa'into ha yadu duniyaru ɓe kollami wattu waɗi ɗo min daroto ko min bolwi boɗɗum Allah hokka en laadaga bo go'o ko min gaɗi kuskure to nder ɗo bo jama'are min toro yafuye assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu DJ Abbas.